نعم بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه من والاه هذا مصيب الجيل بكاري كويل تناقول الله سبحانه وتعالى نونان دو ينتابي قول دي هيتا عنده دو ولو تابيران دو ينهي رواني الله تاوني أوفين داني دو يدين توري الله سبحانه وتعالى يلا يافو ان بكاتو جي كوات دين جيلا موا دي زنفي هاكا دي سنبور دو اللهم آمين فالجي ko falji den ko fo kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala yafo e yalla be da ngin duubi din e cellangal e hore rewgol Allah o famina en dina menka ale kadi musibbe julbe ko mi faala tun beedi tugol ko andingol en min Muhammad Bari ilan tori fo yo yafo lam kala ko mi woli on tigi e kala ko mi wali on tigi kala mo mi barmine kongol ma kala mo mi barminiri e windugol bido tori fo yafuye min on seydini Allah seydini on ono wombe men e darude be meden yafi fo sabu na dado no maki kala on mo yafota ko o yafetaake re kadi musibbe julbe ande ngenen do fo ko julbe ko enene goto ko dabbere kadi arde ngede leede en ara do fi luttugo ko arden do dabbo fi en hoto kamen re yurmundiren yidindiren yidindirane jippito den goddo men toñi yo jabo toñi goddo men bonni yo jabo bonni tay kadi afalji jabo afalji jogondiren wonen nene goto sabu haurenden nafata fus taju en dandan nafata fus konna gungun nafata fus ngaygo jidi nafata fus dun do fo ko piji weltinaydi iblis piji weltinaydi shaytan sabu hande be ngure si habi hare setan no welti paske mo hande be jokkata enda be yewtindirta hare o welti ke on pardo ino wayno wi irno nge afar wo ko hombo iblis jonnata ko funaru ruwabe be wo mo be o immina e goddo yaw e kari yaw e kari o do ya jokka goddo ha o yara bere o harta o inna he iblisul kabir iblisul la'in hande mi jokki goddo ha o yari bere o inna fo sawadale sabu si o tubi Allah ya fatum o ya inna iblisul la'in hande mi giri hanene goto be jido o ya tufi o ya labi o mai halki mo mai mo o inna fusa wadali si o tubi Allah ya fatum o inna hande mi jokki debbo kany gada ha wuji ke mes wadi produit loti ke produit wo ha on mori ke mes on nafusa wadali so tubi Allah ya fatum o inna ko gokku sorto yoto harano ya rado sabu teddendi boneji ko kun wadi kun nyento kun yana immo iblis iblis iblisul la'in iblisul la'inul kabir o inna ma amaluka on wadda hande mi sendi kari e kari mi lanci dew gangal gal heli iblis na muhi mi heli dew gangal o jonniti debbo kun ala ko mi sowo sinali kun an ko afus ko atafu dari gorko mo jodani da dari ono yenne dari on wada hadi torto da horema o torti horema ko goringil kadi mari mi ningil he an kadi ka tafu da gorko an ko no debbo torto to mawra mu ronka joni tude mo he rewbe no way wandi an hande he an kadi ha joni tale o rayda jasi min mi kadi mi joniti mi welti mi acci be lancingal min ni kadi wata be yiltudu aduna mo be inni mo mi acci fen do sunu no wuli bayno o joniti dori de o gangal heli iblis inna ni'ma anta yetta kufunaru ndu o wadana ndu setaniru helundu dewgal hakkunde jombinirbe dido dum do ko gonga dum wadi ko yo errento hela dewle helu dewle de ko yo errento sabuna hunde de Allah dagini tayhimo anyi ko helugol dewgal helugol dewgal ko hunde anyande hare ko dum mi wi'ata o musibbe julbe min Muhammad Bari lan tori fo yafuye lan tori fo yo yafola onon ko mi toñi on kon ko Allah tun andi lan tori yo yafola e falje ko mi falje mungu mi do hewtina hiwrangu am ustazi Amika wombe Cameroon ko kotirabe an jannube lan e okol goto ko men jangi ka ustazi Ahmad ka ustazi Alajiba Credit Fonds Alajiba dongol dandi be dongol be fono andi be ko ben jannimi ko ben woni karamo ko ben be jannirali lan wa jannugol ustaz e talib bal ko be jannirimi ko kom iddo mabbe
Oustaz Ammi Kakadi, o kambe jannibe, Oustaz Ahmed Bari Pammesili, wonbe ben Amerique, o kambe jannibe, Oustaz Boubacar, o kambe jannibe. Be jannibe, alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah me wi'ata be fo be woni kummalobe kono, alhamdulillah kambe kaddo be wawa jangude Fatiha e Nasi. Kambe Oustaz Alhaji Ba, yalla beedam be duubi e cellal. Yalla beedam be duubi e cellal wala barke jurriya mabbe menen ko be jogiti men ko bibbe ko be jannirime ko jannugol biddo baba e biddo menen ko non be jannirime kamme wonno don Allah wadi barke no concret de fonse ko sal goto class goto kono yawno ha 7e class class goto kono be organiser non e hikma Allahu akbar Allah wadani be qabul wadani be ko inete kon experience no be wawi jannude kala mo Alhaji Ba janni yalti tay wawali jannude goddo go ma wawali jangande hore mun ko windi haysi ko Fatiha haray on non ko e makko kono haray na e mabbe yalla be dambe duube e cella wallahi ko wawbe jannude jeyaabe e karamo ko be attibe na fendo do o karamo ko yawbe jango Egypt do Madina bembe se naaki Madina kono wallahi yawdo Madina duubi duubi si batti ke takko mabbe o ginantobe sabu Allah no okkibe ko inta kon fashaha wolugo hala labuka hibe yidi kadi hibe yidi masha Allah hibe jeya e fuddube sunna Senegal kambe ustaz Ankaramo kam Alhaji Ba dongol yalla beedam be duubi e cella yo Allah subhanahu wa ta'ala wadambe kala yewtere de mi yewti dun do baraji din tawyabe kabe woni don e der dongol insha Allah kanyma e ustaz Amika wonbe Cameroon ray o video do si hewti onon Cameroon teddine ustaz Amika ko baharul ilm be ko be mayo gandal kono non wono be do si woni sifa den leede leedi ndin anda valeur sifa be do hande be do ko si Allah wadino be seeni ke ga be janni ustaz Abdallah Brixel ustaz Amika be moone wolde do ben ko kambe atti jannude ustaz Abdallah Brixel ka ecole wetere Nasruddin non on kambe be andi hala min kadi ko karmo ko be hala den tori yalla yalla okku en fere e kutu no be hewtira Europe ga ma ha Amerika hala Europe hebi kadi ko wiete ko tugalal e didere ndiyam wallah hala ko karmo ko be men o Cameroon be woni hala meden tori kala wawdo wallude en sifa be do no be wawa hewtirde Europe wallahi hala Europe burta ma malede kadi sabu ko jogi be gandal jogi hikma wawbe wolude de ngandi Europe do jannobe no duudi kono jannobe do nahaw jannobe do balaa jannobe do sarfu jannobe do ajrumiya hewa be do non kala deftere ko wi'ete kon fi lugha tafala hara ko chinois ande winda si on banni on yahay gila 86 imagine Allah yarda alaykum goddo no jangude gila 86 ha 2020 mo jannude ulli billahi alaykum o do mustawa makko gila 86 ha hande dun ko dubi jelu dubi buy arey beden tori e wombe ben Belgique do ha wombe Amerika wallindire no be do hewtiraga wallindire no be do hewtira enga ustaz Mika o karamo ko be wallahi jogi be gandal baharul ilm ko baytun shawoni cha oygo gandal mangal yajata gal andatake ko dum babbe ngalaji sansi Brixel ride baraba be makata mawbe Europe ben kambe woni mawbe Europe Brixel fo mi andasi do di hecci dobe kambe babbe ngalaji sansi gongore be jogi plasma be be yeya nyameteji African ride baraba meden tori kadi onon Brixel fop doge yahon ko babbe ngalaji sansi ko babbe ngam teno don so don do nyameteji din son sodi kadi be beydanay o hay noy hay be yeya der ton kadi nyiri fi sukabe onon kadi gollobe ben karide baraban don fo mi tori ke on be tawata ko be wonda e sonnabe mum ben do yon yawde ka chapa ho to sodo yon ton kebak en e worgo warga are don be wadanay don siko cepujen siko rigara siko futti siko sos kala ko fala do ka plasma be do ko o nyama ya harom be watta non don kadi bisabu maji ma yago insha Allah
ara ko babirabe am ko be ngure en ko fami am ara ko yon wadu fere sero don don sodon don piji din e juude mabbe yidangol musiddo mum na anyangol goddo go ara kadi mo beno futi wallitaade bo mum on no yara yeso ara mi do inna on jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum jogi do information wo ko fala hollitude jama on yo contacta insha Allah suko wondo America ko wombe Europe suko wombe Senegal suko wombe Guinea assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.